Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men wattore 15 Dental Dina TV. Ay on jangino saridu toɓɓe ngalano hen hande noon toɓɓe goni hen wadde inde nde wayloto wonno ko saridu ay toɓɓere nde woni da ɗo woni reedu mbiya daaridu ɗo woni piccuɗo renda yaawa daaridu piccuɗo ay ɗo woni da ɗo woni reedu ndu piccuɗo nani tati goni ɗo da reedu piccuɗo yaawa wiye daaridu piccuɗo ay ɗo ko da ɗo woni reedu ndu rendi wiya famide ɗo woni da ɗo woni reedu ndu indira daaridu ɗo ko daaridu piccuɗo ɗo ko daaridu wadde a faami no mbirunoɗa saridu daaridu ni tan ko gotum ko toɓɓe ɗe tan kadi wiya da so ala toɓɓe ɗe wiya ko sa saridu ɗo ko toɓɓere nde wiya daaridu wadde ɗo ko daaridu piccuɗo ɗone ko daaridu tan ɗo ko daaridu tan daaridu e piccuɗo mbiya daaridu piccuɗo ari ardi wadde so adima yowani hakkunde yowani sara bindol yowani alama wondi hay goto yowani ari ardi wadde ko daaridu piccuɗo tan jangunoɗa ɗo ari tan ko holludema so adima e bindol ko ni wayata hakkunde bindol ko ni wayata sara bindol ko ni wayata alama wondi hay goto ni wayata ari ardi qur'ana o dow ha less ko daaridu tan woni toon walla daaridu piccuɗo ɗo noon ko daaridu piccuɗo wonɗo ɗo ko daaridu ɗo e ɗo nande inde daaridu piccuɗo ɗo e ɗo nande inde ɗo noon ganda so adima ko ni bindirta ɗum hakkunde bindol ko ni bindirta ɗum sara bindol ko ni bindirta ɗum alama wondi hay goto ko ni bindirta ɗum ɗo so ɗiggi tan andu a sirti e majjere daaridu kadi a sirti e majjere saridu ari ardi saridu e daaridu nandi sa wi tan saridu andu daaridu tampintama toɓɓe tan pawata hen gasi sa wi tan saridu toɓɓe tan pawata hen gasi ƴette kuɗi mon e karneji mon bindon winden 15 nde ko daaridu piccuɗo e daaridu piccuɗo ari ardi mbato jidde balle mon naata ɗo 77 906 14 81 puntaka jawdi mon ñamaka e dow meɗe ko gandal min totti on wadde ballon gandal ngal hettori on kuura min jeeya wifi min jeeya connexion min jeeya onon noon ndendata jingana min ɗum min mbawa dañde min janginiri julɓeɓe on jarama o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam